Lesdi Nigeria nder balɗe ɗe e wondi e caɗeele soynde ndenagu sanne. Nder balɗe caaliɗe, yimɓe feere jogiiɓe kaɓirɗe kippake janngirde wonde haa diiwal Kebbi nder woyla walaadu hirnaange lesdi Nigeria. Ciwli ɓiɓɓe rewɓe janngooɓe ko hewti 25. Ɗam ɓaawo ɗon, ɓe kippi janngirde wonde nde masiyanko'en haykaleeru ɗariqa katolika haa diiwal Niger nder hakkunde lesdi Nigeria. To ɓe ciwli ɓiɓɓe janngooɓe ko hewti 303, non ba e jannginooɓe 12. Ardiiɗo lesdi Nigeria yiigo caɗeele soynde ndenagu e lesdi ndi wonri balɗo. Hiddeko ɗon ma ɗum nder balɗe caaliɗe ɗum, yimɓe woɓɓe jogiiɓe kaɓirɗe kippake haykaleeru feere haa nder diiwal Kwara. Hawtaade e mbarugo yimɓe ɗiɗo e non ma e ciwlugo yimɓe ko waɗi 30 e gelle. Ardiiɗo lesdi Nigeria darni yalɗirgo moftorde feere haa lesdi Afrika fombinaari, to o taskitino yahugo o yalɗira haa moftorde lesɗe 20 e ɓurɗe yahugo yeeso e haa duniyaaru ndu. Ngam bo yiigo caɗeele rento ɓuri lesdi Nigeria sembe nder balɗe ɗo. Hawtaade e yiidugo e ardiiɓe pelle deenaagu walla jaagorɓe pelle deenaagu lesdi ndi e umrugo ɓe ɓe koosa jaɓruɗe rento cembiɗɗe dow tabbitingo yimɓe ciwlaaɓe ɗo keɓtana, ngartiraama. Non bo jaɓruɗe rento cembiɗɗe koosaama ngam tabbitingo jonde jam e hoolaare lortake e lesdi Nigeria no foti.